السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمهور منفول، جمهور منفول برمب، جمهور منفول بعيناب. مثال مني كلا نانو دم غلام غل. هاجوفت نون اتي تورتور فول. كنا كدي خير تين دفول بوده بوالله فول بعيناب. لديان كوب وندوب جوتي. Odo ko goto e bibbe mon goto miniraabe mon wadiraabe mon mawniraabe mon kawmiraabe mon biyeteedo Abdoul Azize djim mi salmini goto mon fof indimo yettodi mo e ko ardetana hande no badanno den saha fof kadi e yamirore e wa musibbe meden tawateebe e koninkoobe linyul wala tawateebe e wiyeteebe rewindibe gollal fulbe yo pulagu siftine ko buri andude wana anganda kono ko yo ciftine ba sa yejjide bandiraabe khalif men alla leñol meden alla ne yidi leñol ha kala annabi mo nelno o neli dum ko e dem gal leñol mudum so wana no neddo in foti ti yidde leñol mum alla jaggata kala annabi mo nelata nela dum e leñol mudum nela yimbe be nela yimbe he demgal gal nana dum non neddo foti fasnaade demgal gal haala tan foti yidde leñol gol jeya e mum min non bi def yettiri Allah nde tagimi hokkimi terde ha timmi hokkimi hakkille kono mi de yettiri Allah kadi de tagimi wadi mi biddo pullo kala o demgal fular muynudo fular kadi Allah wadi mi gaynaako mi de yettiri dum Allah gaynaako hersinaaki gaynaako ko meccal ngal ganduɗa ko ɓuri heewde annabaaɓe walla nelaaɓe ɓe Allah neli windere ko ɓuri heewde suɓi koye aynaaɓe meccene keewi kono annabaaɓe o nelata ɓe ɓurɓe heewde ɓe ko ɓe yimɓe ɓe ngannduɗa meccal mumen ko gaynaaka ko ɓeen o suɓi o neli wadde so neɗɗo waɗaama gaynaako yawaaka kadi woppaaka eeyi so tawi neɗɗo renndi liggey koye annabaaɓe on ko hokka ko wona bolli puyɗe ko heddi ko pullo jaasnat hoorum kono pullo jaasani sabu kala ganjo pullo o añi ko gorko pullo kono so heɓi debbo pullo omo yiɗi resde wadde ngol leñol ena waawi ngol jogo añɓe kono ngol ala hutiiɓe kala dimɗuɗo so arabe ɓenni bange laral ɓandu nguru ɓandu so arabe ɓe ɓenni ala gardiɗo pullo e ndimaagu on ala weli neɗɗo metti ɗum eyi on ala eyi hay goto ardaki pullo e ndimaagu on ala الحاج محمود با مو جولا رضي الله تعالى عنه يا ولد الله وني ماكو او وي كو غوتو اي غوتو تشودي ايناب ويتيب ندويب ندويب نون كو ندويب دمبا دادو دمبا دادو نون كدي سامبا دادو جيدي يوماي بابا دمبا دادو جيبين كالا ندويجو سامبا دادو جيبين بوسو يابي مين كو اسودو بوسو يابي نجياب الحاج محمود با مو جول او وي سو الله ناني فولو جينجي نجيل دو باليل نو يودي ريم دودي ني كو هاناني واد eyi firti noon ko so pullo welsindima ha naati jeyge no Allah hokkiri ɗum neema yoniri ɗum ni pullo o waɗi ko hanani saabi waɗi ko fotani wadde noon to bange tagodi Allah tagi pullo ko e tagore ko Allah wiyata khalaqna linsana fi ahsani taqwimin ɗum ko gonga kono kadi fulɓe ɓe kadi e nder ahsani taqwimin e kadi o suuɓiɓe kadi koye nder tagore kadi ɓurde yodde sa ƴeewi fulɓe to bange cukuli ƴeewe ko Allah rokki hen ko ƴeewe sa are gure fulɓe fulfulɓe aynaaɓe ɓe a tawi rewɓe sukaaɓe meɗen rewɓe ne canco walla cukalon toko sone pija a yiɗiɗo cukaliɗi Allah rokkiɓe a anda tigi wonko Allah rokkiɓe sa ndaari guri ɓalli maɓɓe ɗi a anda ɗon ko Allah rokkiɓe a ndaari mbaadiji jeese maɓɓe a tawa ɗon ko Allah rokkiɓe nde ñaamde e yarde Allah rokkata ɗum nde kadi suɓi ko ɓuri moƴƴude ko rokki fulɓe Allah rokki fulɓe ko teewu hokki ɗumen kosam hokki ɗumen nebam e to bange sharia islam ine yamiri debbo dimo ko famɗi fof e nder lewru eyi wa hayso laawol gotol walla laabi ɗiɗi yo ñammine teewu walla yo yarne kosam Allah haalani ko heddi ko ñameele ne keewi kono ko ñameele ɗe fulɓe jogiiɗe ko ɗen sharia wi e nder lewru fof laawol walla laabi ɗiɗi yo debbo dimo ñammine kosam walla ñammine teewu ɗum ko fulɓe jeyi nebam ne kay ko fulɓe jeyi ƴeewe kala ko fulɓe jogii hayso lacciri e kosam ñaamate ko lacciri sakkate kosam fawe dow sa defi ha koye galle ma ne weli ha maayi kono ko haako ko gaddinta to nder reedu ma to lacciri ndi fawo hen e kosam ɗam eyi ƴeewon nebam ñiiri waɗete walla ko wawi waɗede fof nebam jaggue fawe dow ko fulɓe jeyi ɗum
yewon tew fawete e lacciri wala fawe mar wala fawe nyiri ko fulbe ngey ko pop soni wadde e nyamde kanyum hennate dow wadde so pullo henni horum lesko jaasdo wala ko majjud ay kadi ko nyamati ko fuf ko dedo gede tati buri hen welde ko kosam e tiw e nebam ko dum do Allah roki fulbe yewon kadi kala ganjo pullo e kala jiddo pullo e kala ko bawda wonde adun he gile tuubu ko be ha shinwaji ha arabebe ha yotti leji balebe di kala neddo biltidu yiloyto fulbe sabu ma danya kosam de danya danya nebam de pewna kewuma haysa welta kine kay hayso jene sa wadi Allah isa go mabbe jiloyi hayso mayde wadi ko ma kosam danye tiw danye nebam danye doktorebe kadi aduna o ina kawri ko neddo waawi wurde kaade ngurndam hay vitamin goto mankata e bandum ko kosam tan waawi dum goddum waawa ko pullo tan jogi ko waawi wurde kaade ngurndam soklaani goddum hay dara mankata e bandum o rafetaaki ala ko mankata e bandu he goddo lefon gol pilanmi mi anda to tawata mi kono so gol jofi so Allah jabi ne waawi ma gol hedoy to burbe me gandal Allah andi to gol haadar kono ma yimbe be gandu kalmi ko ni selli sabu jom ganden nani adun he ko kosam tan woodi huunde na ganduda ni neddo waawi wurdum kaade ngurndam ala ko bandu ndu hatto to hay dara la ko mankata e bandu he de Allah adi kosam le roki ko ful tagal arabe wala safalbe bayr ko lejji balebe kalden ko fulbe dokka dum eh Allah kadi ko halata e Qur'an ko fuf Allah haldi ko jom hakina kala to Allah haldi ko ya ulul albab en ko jom hakillajan sebbe yewa ma tawama aduno hay goto burani pullo joyre dude Qur'an ko woni fuuta muritani fuuta male fuuta Senegal kala to garda e dudal tawda dudal gal ne jangina Qur'an sa jeewi renbe Qur'an be subi ma hen nogas tawata ko sappo e dido wala sappo e tato be ko fulbe wadebe aynabe sa are ekol to bagwatte examen to watte ko examen o wawi wonde fuf so tawi sappo mbadi admebe be kebi sappo be sa jiwi a tawat jeedido be ko fulbe tawi ko nokku to fulbe ngoni dum non fulbe Allah ni yidi on hoto ganye ko e mun Allah itti jawdi jondi moddiri nafori hokki on ko Allah wi on yon bade jawdi he ko tino de mbadi dum ha timma ko ardi fuf sabu Allah tagirani neddo hay hunde e jinne so wana yo dewdum Allah ala ko sokle mabbe haydara Allah non tagima kanyum tan jola tagma subani ma jinnaabe dido tagma e hakkune mabbe wan ma tagore fewne na ganduda ana wa tagde nde hore ma goddo wa tagde mande o tagma o hukuma terde timmude haqille jumtudo o itti kadi ngalu makko hukuma o hadi goddo ma burani dola burani darnde o wi ma non ya tinno so hitande filtima dimdo ya ittu hen gotil wala didon wala taton e der chapantati wala e der chapannay to kolce wala e der chapande nay to bange ndamiri wala e der no gasi joytu gelodi ya ittu hen tan hunde chakoda asakal chaloda andi ka jasdo Allah buruma dum do non chaloda dum do chaloda nyamdi ridu ma feñay bondu ma chaloda nyamide debbu dimu bi baama wala bi neene ma wala bi goggo ma mo desda chaloda nyamide mo chaloda holtudi chaloda holtinde mo chaloda lelu lela defo daati chaloda lelu demo to daati chaloda nyamide mo ko safi e nyamde ko safi sagata gorko baddo tuuba mudum ha heewi kette wadi ridu mudum ha heewi bellere ara e ma tan yottone halan ma halaji kecce bolli puudeji di ganduda ala foto di tawi ala foto dum di ganduda halantuma ko halaji di ganduda dido halaji di gona hayni funti hay funti tan poddo wonde funti punto neddo di gonaani ko kecce tan de ganduda poko poko lamdam e haani hay koppi itta jawdi ma ne kadda hore ma kadda yumma e baama kadda jum suudu ma mon desndanda ina jabi jodaade woppa galle bam heba galle ma jodo kada be do fuf kada hore ma kada hay Allah dukuno do ma jawjo asakal kada Allah sakkaade miskineebe mudum be itta totta odo tawa ndanyata hen tan ko wiyede so tawi asikiridu pullo tawata ton ko pullo yewtan dum do hay howo der sa sekiridu dum tawata ton ko howo der honum hay mboddi sa sekiridu tan ko mboddi woni ton sabu boccoode ngon ton boccoode ko mboddi woni hen hay mbub sa sekiridu dum tawata ton ko mbub tanko biyo wama nono so wima so sa sekiridu pullo tawata ko pullo hay bambado kala o wala nyenyo kala o ko way wonde fu kanko hormo ka sa sekiridu bamba tan tawata ko ridu bamba ay tino de bandiraabe hala kaani juuti dido funtiji ko jidden wiide ko eden saltodi jawdi men baden e taway Allah dukunoore en o baden la hal Allah njaltinen asakeeje cakkuden miskine mahen jamaaji naftoro den jawdeele de to bangi diine Allah ko dum hokkiren jawdi san maayndi waasa sumde en go
so dum benni jawdele meden seden jeeya boton boyno den so fulbe kawri ngari didiri wala ngari tatiri jarata tan ko million fulbe aduna be fo kaldi nandiri sodete sabu alaato tewu dañoyte so wona e fulbe liter kosam biradam wala kaadam sen kawri liter o jarata tan ko teemi didi wala ko ujunere so fulbe be kawri firtan tan sodete sabu alaato dañete so wona e meden dum non ku jogiden ko nangen hen juude meden temedere mbaasen boynaade mbaasen fijirde mbaasen heñoraade dum ngayna kadi musi ha Allah bonni dum umminde nagge ne musi ha Allah bonni dum jamnude nagge ne musi ha Allah bonni dum hoto tampen ha paren tan boyno den tampere meden den baden dum tan fotani wadde do so dum benni nafundiren naftundiren jawndi e der koye men sada jogi sa biri hokkubi ba mamu ala ko hirtinyam min suka mu sa mayirama jadaamu so kew beldo ari e makko itta badanaamu so yangina biiko so julde ari so indo o wadata ada jogi wadammo gede didi danyata hen ko Allah walla de gede tati danya hen Allah danya hen teddungal julbe danyoya hen jango e jam aduna ko cabbi gorle Allah wi ko tilka la yamunu dawilu ha bayna nasi hande ko nyalawma ma jango ko nyalawma gondo e dowma hande ko an jogi badanamu jango jawdi ndi wa galle ma faata galle makko paske Allah wi ko jawdi ko lom lom titan so ndi faati galle makko ada wuri ne waawi o mi jo wonko badano dam so dimu o wattan ma so tay wanaani ngurndam mon ngurndam bibbe mon kam wawe non a waawa dadde tan ha abad hande kala miskino Allah mo jiida tampudo ba makko ko jarga wonno jarga fu hande mo jiida e leydi hene wasto taani ko wonno ko jelloto dum non nyamlondiren nyamaale teddungal goto min fof yo wadan goddo ko foti wadandi dum bande mo kodduda so naggema yani kanyum wallan ma umminde so wofima kanyum wallantuma wallan ma umminde so nayma ngare woyndu kanyum tawal don yarnan ma sodi majji walluma yilade e sada yo wada tibama fulabe mi kolo ko kanyum wallan ma ha fawa tibama walla dum doma sada rimdo ya gawdu ma gese kanyum wallan ma fawa lujulma so wadbe ngari anbe ngari yande ma kanyum wallan ma habede sa danya hadi o roki goddo sagata gorko mo ganduda danyata mu Allah danyata mu wuna danyata mu haydara yaltada jalma a jewtinda ki ko batta ko fulbe hay goto tonyata pullu bandu hay goto tonyata on hay goto tonyata ko woni ko hay goto anyata ko woni ko neddo so tonyama tan ko kanyum tonyi hoori mu sa dani ma findina ma dogitan wonko bannuda gila danaki dum non gare jewtindo den ko gonden do mudum ko hankari nyalawmo hebe midi wala hebe tisbar yontiden pino pinen gabboden aduno ala fof to woni aduna he tan yimbe ko funi lejji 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 tan ne joodi liggota ko demata ngaynoita gonata mini kaniseji gonata mini seji gonata maso ngebe demata ngaynoita janginta jangata ina jowiti tan e galleji dewle mumen e kubeji mon teresuji otoji mon daadi e wutteji mon basangeji dum do fof pawi tan ko do fulbe aynaade hol fofto dum do fawi hol fofto dum do meedi yede Allah yamiraani dum nelaade Allah sallallahu alaihi wasallam yamiraani dum kadine dum hokkataama inde hokkataama martaba hokkataama burde nawran ma tan ko tiagal kadi sa waasi taw banden miskineebe Allah be kannoda dokkuda jenbe be kutima be biada haandi hen kadi kambe sobe dañi be mbaasa yuruma dem kadi jawdi sa dañya fijiri tan amaayta yiita jawdi e cukaaku e pasiragal be do tati kala hen gel koynuda Allah hollata gidala wuri kala nde fijirda cukaaku ma dum kam koy boawal tan woni sa fijiri cukaaku ma tan sa tagataagal ma hebe hakkunde tar ka anati wawde hankadi ne hay batte gede cukaaku ko baawnda nay wata ko gila a nay waani njododa dum kam ko don tan ka dam hen yimbe fo ne gandi dum kala nde desda fasoma koynuda dum sa debbo sa gorka maayta yitaani kala nde Allah rokkuma neema jawdi fijirda jawdi ndi amaayta yitaani de do gede tati dum non fijirde jawdi haadi koy kada bi ba ma bi ma kada hore ma kada yumma e ba ma kada debbo ma itta ndokka nyeenyo burdo mo wutte burma oto burma debbo joddo burma sinkade burma yodde kadi bandiraabe biiden hoten ton lenyol men yaa min jabi en tonata lenyol men kono en kalal gonga gondo heno so tawi wona kuddi bi mi on jangol dabbunde na way musde ha Allah bonni dum ni ala lele mana wala ferma ya bal biyen ada suddi kala eywa ngonira non ha dabbune gasa ciidu ara nyalda e bidon e jambere walla nyalda e bidon so hiiri ngarta law ciofna rakkal
jaltina bijji ada dogda inay diini kepta ko di dokkano ada dogda hen jamde no way musini diini janada ummina lela da ha der jamma ke jirda ta wonto nagge ma yanno jaha bi ada jawso nagge fofti musoni baawi arde woro non ha ji wole deminaare ngara dum ko jambel ji wondaaji asamaane ha tane diira kene li ni ngara chata ledde na tajana janay ma dum do fuko antan goto ledde da wonde jawkalma di longa ma kubbane dude hoto mayide ngora non ngorano hadi karta hadi bela sagata gorko arayma bi min wadi tubum ha hewi doten wadi reedu mudum ha hewi bellere ni nyanti basngeji mudum ne wadi montoraji budeji ne wadi chenuji budeji ara yotto wiari kotoma gara otum e les likki wallahi les chalimaada in halan ma halaji wande anka birdi budiri bela fenda jumi andan weteno benda djime suube awdi sabore ngata mare anka likki bubki be benduki be diki leeden anka ngess likki min bubki min gari fo min chorat annene ada jabatan wonande neddo san sagata hono ma tan likki bubki de rema fo tan sorat dum holko nafanma holko dañata e dum o aratan o yotto doone don nata e jawdi ma diyaba ko buri yodde e jawdi ma kirsa boroda kuttana mbiida non ne jalni mbiida ka dimo yotan dimo kuttowo an woni dimo ko an kuttata kirsa kutta njuda defa divil ma ne fer ferta ina defa ne nawa ga ndiyam tarodde bambar yo yo lotu yo wala ñeño ko bay wonde fu debbo makko ne ka yor do hay bibbe makko yo ngar loto be loto be ngara teew mo juddi njurnoda wala debbo ma defno batti non be nyaama ha kala bikkol maani leli nyaamaani jarante kadi taw hanki heccangi fof ko nyaamata ko gosi wala maaro tan wada ko follere dow wala ko buri dum bondeni wala ngeele to sen jidi fulabe be nyaamati fa be kara be battine keddam fulabe mbiyata en mbiyata kosam biradam be nyaama ha be kara wala be njara ha be kara be mbertana majjuji daddi be lelo hen eywa an kadi ora nay jam ngoppaabe don be njodi wala pinaagile wendogo biranaabe kadi kosam battinaabe teewo wultineebe nyaama be kokke kolti didi wala kolti wala kolti sappo joni won hokkobe hay sappo joyini itta kadi biye mbaddaabe kambe be jolay auto daado hebe jaha biye sogganaabe nayidi kanyum yara koynga so yihi bi baama goddo hokkabe hono din goddo hokkabe hono din goddo hokkabe hono din sodi kiwi goto bibbe mon wala bibbe bandiraabe modon wona gaynaabe gaynaako mabbe sardi ina aynaabe kambe be jodi buuri bibbe mabbe be be jangina école aji be jangina qur'ana be ne jolay autoji ni nyaagoyo pullo o wona don aynaabe sardi ebe puro dum ana yaawi jofnude ana leeli jofnude ana handi biram madam feewaay ana yam din gofim ebe jatto dum so lewru mudum kadi maybe donka ronka kadi hayyo be jobdum walla ni taw ko kuda do wi yida yobe de yidi ko wadanede cassette e dum non ngare jaltina dum ko buri rabbide ko hala odon bisma kala to pullo woni ngal do dingiral biete ngal ko nin koobe linyul en toñata hay goto en kabata hay goto sen kala mo kodden tino dire dum basen habde mum wato toñen sen toñama munyen ko dum woni aduna ko foti munyede sen natti wawde munje ndewnen lawul hare sawru wala jambere wala fitel wana hare ko heddi jawdi men ko enen tampata hen nyaamen jawdi ndi feñay balli men dewiren jawdi ndi Allah sen may tawinde lakara Allah dokkudo en jawdi do jango sen mayen kuccirum basir hersude sar jogima adaba da rokka dokkal ni mojji kono rukku horema nyaama ha kara ndokka jinnaabe ma ndokka fasbe ma mbada e jama wuro mon mahe ha yoda wade karoji njulon hen gardo e wuro he fo wasa yawade on bi ba ma mo ala ndokken dum so asakeji njonti enen fo ngasken jeewen miskino Allah goto ndokken dum hikka goto men fo to rokki mo nyale wala rokki mo ngari wado be dammiri be dammiri be dammiri tak enen fo en kawri en itti en totti samba hitande wanda sambo askat yantay men natta wanda basdo samba on don enen makko kadi hitande wanda enen fo ngasken kadi ndokken yaro o ne kadi wonti galo enen samba rawane yero hikka fo kadi sen gaski itten ndokken faate on ne wonti galo gure men fo diwen hen basal ha laba janginen sukaabe meden gasin boyli jarin ndiyam labdam kodden koddi gal mojjal basen anyo dirde to badden batu fof kawren nalaado sallallahu alaihi wasallam wi hayso koy lawol yimbe jar taw ko biddo yobe jeltin gardido lawol gol wona gardido batu mojjirta gor fo ko jojjo sen badi batuji yo wor kaldo njaben ko haali ko kono gor fo so wi ko kanyum woni jojjo ko ferum tan rewate hay goto rewata fere goddo firtiko ala hen ko jogori rewete sen badi batu hayso maccudo mo kalfuden so addi fere mojjere njaben ngoppen tan min jabata ko dum sari lenyol men ko dum bon lenyol men fere mojjere hala ma njaben anne jango sa fewji mojjere min jaba baawa jango so goddo fewji enen fo kadi denten njaben ey min jidaamo tan hayso fere ma koni mojji min jidaamo ko dum hadi fulbe wande mo nay mum jibini fo yo dabre ko dum hadi fulbe wande
kala danni do jaaji yo dabre gol so hi hoto artu dum hadi fulbe wande kala jangudo so haali wi'a wanda haydara ko dum hadi fulbe wande sa danni nay wi'a satana tawani ko danyal kesal sa laami mo wi'a ngannu mo hebi ko baama ko meedani danji i holi kaari holi laamu nalaadu sallallahu alaihi wasallam de ko Allah rokki mo ko rokkani hay goto wana neddo wana jinna wana malaika kono tawraani dum baama ko te on ji Allah wadi dum ay dum non ngare mbatten hakillaaji tino de gure meden yo koddu yimbe be yo mbatten hakillaaji yo jidundir topirden diine men jangen diine ko dum tagira den jangen ekolaaji jangen masongaagal jangen wonde miniseje mini kariseje wonde fera yeruuji ngoppen nguyka ngoppen ganyam tumaagu ngoppen haasidaagal sen badi ni tan leñol meden yahat ko heddi ko non odon bisma e konin ko be leñol ndado fedde ko fedde renninde pulaagu fof nde fedde ko fedde fulbe wana fedde mulisen wana fedde senegal wana fedde mali wana fedde arabebe wana fedde ko fulbe aynaabe tan pullo gayna ko kala to woni ni bisma yo ar fedde nde dara ni tan ko yoltude hujjaaji fulbe e salade yaware e salade funti e salade kala ko woni nibbere ko siwulidde wala siwutude pulaago ha laaba cer kala ko woni hen tundi yo yaltu gila e majjere haa ke faragal haa e funtede fedde nde non de heblanto ko wadde rendinde jawdele ko musani hay hunde to bange mali goto fof ina fiya hitande mali e senegal wala leydele nyamoje sefa kedde bange hirnaage de hitande fof ada fiya ujunere e temedde jeego mbudu dum ko far hitande ha hitande tarto a fiyata goddu afrique central gabo en cameroun en congo en faytoun ko ujunnaaje didi bolle mbadata kaldan mi koy kala kedido odo ojo to bange muritani ko ujunnaaje nay uguye mbadata bange wonbe european amrigan ko 40 euro wala 40 dollar mbadata ko par hitande kaalis o so rendi ha woni ngalu kala to wuro fulbe aynaabe woni jojjidbe asanede woynu balleke bo woynu jara ndiyam celluda to dispensaire foti wadede fo mbaden non safrir de rew men njibina hen nyaawbe men chafro hen wuro fo forngo wadanede julirde feewna ne himbe ndanyato ndewi Allah kala to pullo gayna ko fiya toña soka jawdi bonna yimbe daro hen jagga avokaaji nyaawde to dum wawi wonde fof e aduna he ponjo non en ballata dum so wanane rasulullah wi no wallu musiddo ma so toñi so toñama ponjo woni wallu dum tanko wi dum ko an toñi toña do fo non yimbe ne balla dum mbasen fiyede mbasen sokede tan e mere mbasen jawdi men wasa tilfede ko dum de do fedde darani ey kadi yontabe leñol ngol fof nan e fedde he kala jontaado leñol mo nanato on ina haale e aduna he walla dillum ne kaale be waawa limtude be kambe fo e nder benende do e nder ndedo fedde dum non dum do ko jeeyngal kala to neddo woni pullo gayna ko parno rido gaynaaka jiddo pulaagu ina bisma e ndedo fedde yo arnaata hen fedde de ko enen fo dendi dum kadi hay goto anda ko jogori hepta dum walla ko jogori heptaade wuro mon yo won jam kono non aduna fof nan hen waasa ko fewja fo wi e ko fewja fo wi ko bolli fuude so hunde fa yo ko bolle putan so boy ko an fu yata e der hen dum non pulaagu ina bisma do goto mum fo indi mo yettode mudum ha do hala kadi kala nan do hen ko weñi dum yarlo yafo enen en toñan hay goren kaban hay gor kono en jabata toñe den jabata funtede tawi non neddo so haale ni leñol wala kurejum ko nafata dum en tan goddo mettinat anne jiddo yo min dejju hoto min kala ada funta mino anne ko badda jidda ko min jaada ni dum minen sa yaada ni ko min kala ko minen ne ko jidda ko min jaada sa hen ndimaagu wana yombe dejju tan na funte wonde dimo wana wanda ka ngado kanye buri jamde de fof mojjude kono buri famdude jamde de fof nafore ey nani deji ni dum ni dum ni kono on ji hay batta ala kanye nafata so wana nyande julde tan nyantore jamde godde de dimdande ko de liggorte wadde so pullo wiyama ko dimo ko kanyum fonno nemaade wasa dum ni de jodo kanyum ni ha nyande julde tan yaltano kanye ni wiibe gona rimbe bi ko yumon kanyum man gona rimbe be ko ben fonno liggade ha maayo on ji ko jamde baleji liggoto ko jale e jambe liggoto e chakade e gasirde kanye kanyum woni ko rimbe liggota ko nani so maay kaytel bodi yelne mofta hol sababu non purlo wi ko dimo ko kanyum liggoto ne wayno jalo wala ne wayno jambere wala ne wayno sakade ni wiibe gona rimbe be ne nyanti ha joodi ni towti dow memata haydara gondon koy funtede so don baawi jangon jangi non sukaabe modon mecce de non jawdi mon bone wasa fijirde dum son chiki woni fullo wala woni wonde dimo tan ko jooda tan e mante tan seydi so seydi kuli bali seydi jara on punti ko e mon tampone jawdele modon on dewrani da Allah on jukirani da andam son mayi on kawrata jomon dokkuno don jawdi ndi o kadi to bangi aduna ga neddo ngara e mun borni pantalo yel jarowel temen nay ni winda adidas wala ni winda nay
walla ni ɓorni Tuba Hamdil Hamdun jarawo ujunere wotere sefa walla ujunna didi temedi jeedi ugi omo jogi carte yel ngel ganda jarata hay ujunere e lafa ciorte ka temedi didi e fade ciorte temedere chafandi joy koltuma ko fuku ni futi omo jogi sawru tan leggal walla larwa bamba do araymani jogi wutte meter goto jarata ko ujunnaaji joy uguye walla ujunna didi sefa meter wutte mako goto buri koltuma o fuf han sada yaha njogorda ko moto so tef chamande jeetati ujunere dum woni ko foori ko wala sarede puccu wala mbabbani kanko arama mo jogi oto ciotel sappo jeetati million wala million aji nogas itta kadi seeda jogino da on dokka mo danyata hen tan ko wiyede jappiri dono jappiri jaw tan wiyede jappiri dono jappiri holko nafar ne batta hakillaaji bandiraabe hankadi wiiti ummode pine tuubo ko be buren rimdude jabata dum do arabebe buren dimago jabata dum do yo wamba be jaaton tay ko rimbe be jilto yo be jaato arabebe makka wala arabebe wonbe abu dabi be faami yede tan koy ful bibbe kumba en tan bibbe samben ko be tan puntete ene juuka tan ne punte chaloden funti chaloden funti chaloden funti Allah jaaramon jaarama musidmo Abdoul Azize djime vokalo juutin fe wala o jo juutin feewi kono badirmi ni ko mi yida wadde didi wala tati di charo ko kala mi do ko jinnu ko nata e nofru kala bi pullo onon fo on bismama e dingeral ko nin ko be lenyol bismillah mon odon jarlo odon jafo yo Allah jingan fulbe on jaarama.